الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. Eɗen geɗi ko fii dambugal zakkaaji ɗin wonɗen e muɗum. E darsu meɗen feƴƴuɗo ɗo, ko fuɗɗinoɗen ko fii haanuɓe jonneede zakkaaji ɓen. En yewti jawle, ko jawle honɗe zakka ittetee e muɗum. En yewti ko homɓe haani ittude. En yewti ko jelu ittetee. En yewti ko honno jonnirtee. En fuɗɗike non yewtugol ko homɓe jonnetee. En yewtuno ɓe nayo e nder jeetatooɓe ɓen. Wiɗen ko waasuɓe ɓen, ɓe mara hay huunde, e miskinɓe marɓe seeɗa, tawa kono ko ɓe mari kon yonantaaɓe. E wonɓe e gollude fii zakkaaji ɗin, wonɓe e mooɓindirde zakkaaji ɗin, golle maɓɓe ɗen fow kamɓe ko fii mooɓugol zakkaaji ɗin. Wi'uɗen nayaɓo ko ɓe ɓerɗe mum wona e wowtineede, wona ɓe e multeede, fii yo ɓerɗe muɗum yo tabutu ka diina, maa yo naatu ka nder diina. En fense fensenni no ɓee ɗoo, ko homɓe woni ɓe e darsu meɗen feƴƴuɗo on. Hannde fuɗɗoɗen njowaɓo on e haanaaɓe jonneede zakka ɓen. Karamokoojo on wi'i ɗoo, alkhamisu, jowaɓo on e jonneteeɓe zakkaaji ɓen, arriqaabu, ko daaɗe. Honɗum woni daaɗe? Ko homɓe woni ɓe daaɗe ɓen? O wi'i, wahumul ariqaa'u almukatabuuna, ko ɓen woni jiyaaɓe wonɓe e sottitaade. Alladina ɓen, la yajiduuna, ɓe heɓaali, wafa'an, kono hunna, kono timmina, ko ɓe sottitorta kon, ko ɓe haldidi e jeyɗo ɓe on, ko ɗum ɗoo ɓe ittata fii yo ɓe hettu hoore maɓɓe. Ɓe heɓaali ko timminta ɗum. Fa yu'ta, oo ɗoo hino jonne, ɓaw fa yu'ta no jonne, almukatabu, wonɗo e sottitaade, winndidiiɗo e jeyɗo ɗum on, ɓe winndodi wonde yo yoɓir seeɗa seeɗa, haa o timmina haa saabakaari o hetta hoore makko. Oo ɗoo no jonne, ma yaqdiru bihi, ko himo waawira sabu ɗum, ala wafa'i daynihi, e timmingol hunnugol ñamaande makko nden, wonde hakkunde makko e jeyɗo mo on, hatta yu'taqa, haa o rinɗinee, wa yukhallas, o yaltinee, o sortee, o laɓɓinee, min arriqi, immorde e njiyaagu. Wa yajuuzu, no dagii, an yashtariya al muslimu, nde julɗo on soodata, min zakatihi, o itta e zakkaaji makko ɗin, o sooda abdan, jiyaaɓe, maa jiyaaɗo, fa yu'tiqahu, o rinɗina mo, fii Allah. Wa yajuuzu, no dagoo kadi fahin, an yuftada, nde sottitirtee, min azzakati, immorde e zakkaaji ɗin, al asiru, nanngaaɗo, al muslimu, julɗo, nanngaaɗo mo heeferɓe ɓen nanngi, jogii. Si tawii ko ɓe lanndi ko mbuuɗi, on ittay haa sabakaari si hetton o no sella, si ka laaɓuɗi heɓaaki, ka on tigi itta e zakkaaji mun ɗin, o yaha o jonnoya ɓe heeferɓe jogiiɓe o julɗo, fii yo hettu julɗo on. Li anna fi dhalika, sabu no e nder ɗum ɗon, fakka raqabatin, sottutugol daande, maa hoɓɓutugol daande, al muslimi, julɗo, raqabatil muslimi, daande julɗo, min al asri, immorde e nanngeede. Ɓee ɗoo kadi no jeyaa e jonneteeɓe ɓen. Njiyaagu wonaa hannde fuɗɗi, wonaa Lislaamu kadi sinci njiyaagu. Lislaamu artawi aduna Allah on fof, kala ka ɓiɗɗo Aadama woni e nder aduna on, tawi no woodi jeyɓe, no woodi jeyaaɓe. Tawi njiyaagu no woodi, muusungu, sattungu kadi. Ɓay tawi on tumaati, e jiyaaɗo on tigi on, wonaa wi'ugol tun himo waawi mo yeeyude. Ko hay so warii mo, hay gooto lanndataako. Lislaam tawi Ngu njiyaagu no woodi fayda alaa si on tigi woni o naati e nder kayewal njiyaagu, alaa wo jolkun ka o yaltira. Ko yo wuuru ko o jiyaaɗo, o jibina ɓe, o jibini ɓen fof ko jiyaaɓe, ɓe maaya e ɗum, alaa ka o waawi rewde haa o sorto e ɗum. Ko waɗi, ko ɓe hottanto on tigi kon fii yo sorto e ɗum, ko ko ɓe anndi o gaynata. Lislaam ari, hay kaali ɗum few. Kono waɗani ɗum laawol, no ɗum heɓorta non, e waɗi kadi laawol no on tigi sortora e muɗum hara no newi. Laawol no njiyaagu maa no jiyaaɗo heɓorta non, Lislaam waɗi ko si tawii julɓe e heeferɓe haɓi, julɓe ɓen fooli heeferɓe ɓen, kala wo mo ɓe nangi e ɓen heeferɓe, woni ko gorko, woni ko debbo, woni ko paykun, woni ko mawɗo, oo ɗoo Lislaamu ñaawi wonde oo ɗoo ko jeyaaɗo, ko jiyaaɗo. Ko sabu nafoore non goy. Honɗum waɗi? Jooni, si wonii Lislaamu yahii haɓidi e woɓɓe heeferɓe, hettii nokkuure nden, fayda kelɗuɓe ɓen, dartinooɓe ɓen fof waraama. E anndi ka gereeji, yawɓe ka forom ɓen ko seeɗa ɓe artata. Jooni heddike wano paykoy e suddiiɓe e nayeeɓe. No gasa ɓeeɗa, ɓe waraaka ɓen fof doga, waɗa pala, laɓɓa ka laawoy. Jooni heddike paykoy tun e jiidira e nayeeɓe. Si ɓee ɗoo acciraama ni, ɓe waɗaaka e ley koyɗe hay gooto ko danko. Ko honno heedata ɗon? Ko yeebagol. Ɓe yeeboto. Lislaamu waɗi yo ɓee ɗoo, yo ɓe ƴette kamɓe kadi, ɓe watte ka ɓeynguureeji. Wonaa fii tun, wonaa kurkugol ɓe, wonaa waggol ɓe baawal, kono ko yo ɓe wonu kamɓe kadi e ley ɓeynguure, e ley responsabilité. Ɓe heɓee no ɓe ne'iree. Ko waɗi ɓen non, jooni si ɓe addaama e leydi Lislaam, maa ɓe accaama leydi ka ɓe woni ɗon, tawi alaa ko ayna ɓe, ɓe yeeboto. Si ɓe addaama e leydi Lislaam, ɓe tertodaama e hoore maɓɓe, ɓe gaynantaa hoore maɓɓe. Ko imma, paykoy koy ñanɗa koy wona délinquant hoy, parce que koy wona e ley konngol hay gooto, alaa wi o waɗu, alaa wi o accu. Eɗen anndi hannde problème ji aduna ɗin, fayda ko sinci ɗi, problème ji ɓurɗi mawnude ɗin, ɗi dégâts ji mawɗi wonɗi e waɗde, ko yimɓe heɓiraaɓe ni ka taraw ɓen. Ko ɓen wonno ko sinci ɗum fii kala jooni heɓaaɓe ka cuuɗi ɓen ñembi, kono sincugol ngol tigi tigi, ko fin ɓe tawi alaa ko wi'a ɗum accu. Alaa mo wi'a baaba. Njanɗani hoore mum, yangani hoore mum. Tawi fii baaba wowlete kañum ɗaɓɓa haa ronka. Inna wos, yandi si miɗo mari bombude, mi huɓɓa e aduna fof maaya. Ɓay mi mara baaba, ko mari baaba, ko mara baaba fof yo yaw. Jooni no Lislaam addi ɓee ɗoo, waɗi neediiji ko honno kamɓe e ɓee jeyɓe ko honno ɓe wondirta, ɓe associa. Ɓe waɗi mo be haqqeeji e hoore oya. Ɓe waɗi jeyɗo on taw haqqeeji jeyaaɗo on e hoore makko, ko yo ñammin mo, ndar maaki yo ñammin mo ka o ñaamata ɗon. Yo holtin mo ko o holtata kon. Wota o faw mo golle ɗe o mara feere. So o fawi mo golle, tawi oya hunnana, yo ɓe fof ɓe hawtu ɓe golla. Wota o piyu ka yeeso few. Ɗum ɗo, yo hiw mo, yo danko. O fawi jeyaaɗo on, kanko kadi yo contribue, yo wakkilo, yo gollan o jeyɗo mo fodde taaga makko, kanko kadi, ɓay ko ɗum ɗon o mari. O yaɗa finance jawdi mum ndin, fii ne'ugol mo, kan kadi o wakkilo golle hunkun, ko o mari feere kon. Ko ɗum woni société, ko ɗum woni wallondiral, mo ɓe waɗa ko mari feere kon. E hoore ɗum, Lislaam yiɗaa neɗɗo lutta e njiyaagu few. No yiɗi yo on tigi sorto e mum. Ko wiyetee njiyaagu ko wasfun hukmi yazul, ko ñaawoore sifa. Wonaa ñaawoore tagudi. Ɗo anndi si tawi a woni ɓaleejo, Allah tagi ma ko a ɓaleejo, a waawataa ittugol. Waɗi ma ko a daɓɓo, a waawataa juutinde hoore ma. O waɗi ma ko a juutuɗo, a waawataa raɓɓininde hoore ma. O waɗi ma ko a gorko, a waawataa wonde debbo. Kono ɗum ɗa ko wasf. Wasf lasli mum ko keeferaagal. Kono no iwa. L'islam waɗi laawi honno iwirta. Waɗi laawi goo ko immorde e jeyɗo on tigi. Waɗi bonnereeji goo si on tigi bonni kanko jeyɗo o, ko o tuubirta ko rinɗingol mo jeyi on. Ɗon oya watta, o jeyaaɗo on memmintaa ko watta e huunde, ɓiirataa lakkere. Mo nanndini ɓeyngu mum e yumma mum, ɓe inni rinɗin. Mo wari julɗo e hoore kawral, o inni rinɗin. Mo wondi, huwaali, o wondi o watta o waɗi, ma o wondi hunde o waɗa e ronki waɗde, wi'a yo rinɗin. Ɗum ɗon woni tuububuye muɗum ko rinɗingol. O yilti non, o rerɗini non kadi fii yo rinɗine. Waɗi baraaji e muɗum, kanko waɗoowo sharia on, wonde si a rinɗini jiyaaɗo maaɗa, teral makko ngal rinɗinɗaa wo, an kadi teral maa ngal rinɗi e yiite, sifa ngal teral makko. Junngo makko ngon a rinɗini, ngo woni dimo, junngo maa ngon woni dimo, naatataa yiite. Wano non non, haa teral e teral. E baraaji goɗɗi goo ɗuuɗuɗi. Ɗum ɗo ko senngo jeyɗo on. Senngo jeyaaɗo on, Lislaamu inni an kadi wakkilo. A newnanaama sottitagol haldudu e jeyɗo ma on, ene ko jelu mi jonnete, mi hetta hoore am. Ɓay ko woni tun wi'ugol mi rinɗinii ma, lanni. Ka on tigi inna mi rinɗinii ma, kanko e rinɗinɗo on ɓe foti. Ko ɗum wiyano ko wasfu, ko sifa. Iwi. Ko wiyetee wasfu, no wayi jooni, goɗɗo no weelaa. Inne ko hon o wayi? Ko weelaaɗo. Ɗum wiye wasfu. E ko ɗonɗaaɗo. On wasfu ɗon, ka on tigi ñaami haari o, hannde kadi wiyetee ko weelaaɗo. O. Ka o yari haa o ɗonɗiti o wiyetee ko ɗonɗaaɗo. O, ko ɗum wiyetee wasfu. Inne ko o tampuɗo, ñande o hetti o aray gasi. Ko o ronkuɗo, so fowtike iwi. Idan ko o jiyaaɗo, so rinɗi iwi. O wiyetee mukatab, jooni yo on tigi ar, o inna jooni hii, ko jelu mi jonnete, maa ko honɗum mi waɗante mi hetta hoore am. Ɓe négociya ɗon, o inna jooni a jonnay lan mbuuɗi haa saabakaari. Lislaamu inni na yawi mo kadi ko cash. Si naara kanko suɓani ɗum hoore makko. Ko munajjama, yu'ta munajjaman, ko seeɗa seeɗa. Innu jooni awa ko jelu no hon, jooni ko haa saabakaari, kono ɗin ɗon ko e nder duuɓi jelu maa e nder lebbi jelu waawɗaa yoɓude. Lewru ko jelu waawɗaa. Ɗon no accanaa kanko, o inna jooni lewru no ko mi waawi yoɓude ko haa saabakaari. Inne a calculen ɗum ɗon e nder, ko haa lebbi haa saabakaari maa duuɓi haa saabakaari haray gasi. Maa o inna min mi yoɓay cash nde wootere. Haa ɗum no ko an anndi de. Min mi fawataa mo. Lislaamu fawan tigi inna si mi rinɗinte ko bee yoɓaa fow nde wootere. O anndi ne weeɗo no nder ton ka. Tayib. Jooni non ɓee ɗoo faalaaɓe hettugol hoore mum, tawa ko ɓe lanndaa ko fenɗo ɓe mara mo e muɗum. Ɓe faalaaka neeɓugol e muɗum. Ɓe faalaa hettaade kisan. Ɓee ɗoo, si a anndi ka ɓen woni yamani zakka, ɗa waawi wi'aa ya naɓu jonnaa ɓen ɗon zakka, ɓe itta, ɓe timmintinna e ko ɓe jonnunoo kon, ɓe hetta hoore maɓɓe. A heɓii baraaji moolanaaɗi, ɓee ɗoo no jeyaa e jonneteeɓe ɓen. Ko ɗum waɗi, so a yii jooni no sonkeeɗo, ene jiyaaɓe no woodi, ka alaa, ko fii honɗum jiyaaɓe, ko fii honɗum Nations Unies wii jiyaaɓe alaa, l'OIA wii jiyaaɓe alaa, ɗum ɗo e ɗum ɗo wii jiyaaɓe alaa. Ɓe moƴƴinɓe Nations Unies e l'OIA. Ɓe ada duuɓi seeɗa mo yiltike e taariha maɓɓe, tawa njiyaagu wonnoo ka maɓɓe ngun ngu alaa hay nokku. Europe ɗo wi'ooɓe ɗo jooni, ko kamɓe jogii, ko kamɓe e Amérique, kamɓe jogii drapeau droit de l'homme. Yimɓe men fof na ɗo nokka naɓa Amérique to yeeyoya waɗa maccuɓe. Hombo waɗi, hombo naɓi ɓe toon? Ko hombo yeeyi? ko Européen ɓen yeeyi. On mbo soodi, ko Américain ɓen soodi. Na kamɓe woni wiide hannde ko kamɓe jogii droit de l'homme on, ko kamɓe woni piiji ɗin fof, civilisation on, kamɓe wii ɗum ɗo wattaake, ɗum ɗo wattaake. Ahan, jooni ɓayo ɗon haajuuji mon feewi, ino jooni jiyaago alaa. On ƴettino mawɓe amen, on naɓi, on maccinɗinni, on waɗi ko faala ɗo wo. Ɓe naɓayno woɓɓe haa ka tumbere maayo. Ɓe ƴetta ɓe bugo ka nder maayo. Mo weldi yo yahu Gorée, Dakar ɗo, o yaha Gorée, ka bato o sarsayno ɓaleeɓe ɓen ɗon. E Gambi kadi nokku goo no ɗon hakkunde Basse e Bansan, yo yahu o ndaara ɗon kadi nokkuure nden ka kasooji ka ɓe wanno ɗon, ka ɓe sokaynooɓe ɗon. Kaso ngon sa ɓay min ɗon mi naati, sa ko wan ɗo ni, to wendi fof ko wan ɗo. Ngurndan maaɗa ber ko wonɗaa ɗo kon fof ko a ƴuwii ɗo. Ko hay sa jooɗi si ko a juutuɗo ko ya ƴuwo. Haa jooni jolokooje ɗen, min arno min tato, min towni jolokowol ngol, min ronki ngol townude. Wallahi, ngol ɓe jolkintano ngol. Ɓe wonɓe hannde wiigol ko droit de l'homme, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, civilisation, ɗum ɗo waɗata, ɗum ɗo waɗte. Ɗum ɗo fof ko ɗum ɗo wona e waɗeede, ko fii contre l'islam. Ko wiigol l'islam, kañum no sattini, no jinni maccangaaku, no waɗi ɗum ɗo, no watti ɗum ɗa. I an yeeyuɗo on, e sooduɗo on to, ko hombo e mooɗon ɓuri yurmeede o yeeyaaɗo? Ɗo si en ndaari, en taway hakkunde Européen ɓe ɓen e Américain ɓe ɓen, si na ɓe Américain ɓe ɓen warno ɓen, en taway sinda Américain ɓe ɓen koy. Ɓe ga yeeyi ɓay alaa haaje mo, he ƴette naɓon ɗum ton. Ɗum wonaa yimɓe ni fayda, naɓe. Wonaa Français ɓe innuno, ɓe wiino Almanɓe ɓe, menen meɗen mari leɗɗe rimooje yimɓe. Ɓe ato jaɓi inni menen, men huutoray, menen jogii haaju, men huutoray ɗum ɗo, menen jogii haaju e mum. Kadi sooduɓe ɓen no jogii haaju. E ko soodaa ko ɓuri yeeyuɓe, yeeyuɓe men alaa haaju e mum. Idan, kono solution no woodi, welɗo fii kadi. Hara na piiro, na yennindiro, na waggol delenkanji. Ko sifa welɗo ittude. E wi, ay wi mo weela. So heɓi ko ñaama, o ñaami, a wiyata mande kadi ko weelaaɗo. Si on tigi rinɗinaama, no rewra o rewra haa o rinɗina, hannde kadi o wiyataake maccuɗo abada. O wonata kadi maccuɗo haa pooma. Ɗum hannde na ko metti fii. Menen ka amen nu, si goɗɗo ari wi no faala rinɗude, ɓe rinɗinay mo, ɓe jonna mo leydi, ɓe okka mo jiwo, ɓe jonna mo kaamilu. Ɓe ittinta mo e mbuuɗu. Wa rabbil Kaaba. Wallahi. Ko jomondiral wonnoo. Ko ɗum woni ko haani kon. Etoɗen hara référence men on ko diina men kan. Wonaa luwaaji ɗi yimɓe jooɗii moƴƴini. Ndaaru ɓen moƴƴinɓe ɗum taw ko honno ɓe wa'unoo. E ko honɗum kadi ɓe faalaa, e ko ɓe moƴƴini ɗoo. No woodi ko woni nder ton. Min wara'il umuri umurun. No woodi ɓaawo piiji, piiji goɗɗi goo. Kono, mo no raɓɓiɗi haqqille, o yi'oyta ɗin piiji ton. Naam. No anndaa ɓiɗɗo Aadama kan, si naa ɓe Alla yurmaa ɓen, ko aawase. Ñaamindiray. Wawɓe ñaamay, waawaaɓe ɓen. Europe ɗo ɓe piiro haa ɓe embi ewindirde. Haa ɓe tawi piiro gaynata. On tumaati ɓe tawi ɓe inni, jooni ɓay en fof en kafini leydi, be moƴƴinen, be waɗen union, be waɗen ɗum ɗo, be yaafondiren. Eɗen anndi ko wonno hakkunde mo janngi histoire maɓɓe on, o taway warindiro molnaango wanno ton. Eɗen anndi yoni tun ko holla en première guerre mondiale e deuxième guerre mondiale, ko hombo huɓɓi ɗum? Ko kamɓe. Ko million ji jelu yahi e muɗum. Deuxième guerre mondiale tun ko ɓuri million 20 ɓiɗɗo Adama yahi e muɗum. Ɓeɗo wiyete yimɓe ɓuttu. Naam, idan si tawi wi'ama ɓeɗo ko jiyaaɓe. E wi'eteeɓe enen ka men ɗo, ko concerné en kon, wi'eteeɓe ko jiyaaɓe, no woodi to woɓɓe no gasa. Si ndaarirama l'islam, tawayno ɓe heɓori non hii ko hawre hakkunde julɓe e heeferɓe. Ɓen heɓiiɓe e ɗum, ɓen non, si ɓe faala ɓe inni ko ɓe jiyaaɓe, si ɓe añi ɓe accu ɗon. Kono noon l'islam kan no wi ko ɓe jiyaaɓe, ɗo e ɓe rinɗude, ma ɓe rinɗineede. No woodi hendoraaɓe ton doole, ɓay hari ko zamanu mbawdi. Ɗa fotta e goɗɗo mo woña hibba, Ka ɓuri mo doole, maa ko on ɗiɗo kanko o gooto, nanngon mo haa ɓon haa yora ken. Naɓon mo haa e nokkuure, hee, meɗen yeeya oɗo ko menen jeyi. On anndaa ko on iwri, on anndaa ko on fewri. Kamɓe kadi ɓe sooda. Oɗo woni ka maɓɓe ɗon, kamɓe sooduɓe, kontaama ko jiyaaɗo. Kono ka lasili na o jiyaaɗo. No woodi woɓɓe laamu nannga ɗum inna adda e huunde kaari. On tuma si laamu wi'i ya addu ɓe adda. Tawa alaa ka rewe. Ɓe ƴetta ɓiɓɓe maɓɓe naɓa ɓe joɗɗinoya seeke. Ɓe henndoo ko wi'aa yo ɓe ittu kon ɓe naɓa ɓe jonna laamu ngu. Ka ɓe joɗɗinoyi ɓiɗɗo maɓɓe on seeke yani tiginde, garanti, ɓe ronka heɓude ko ɓe yoɓitira on, o luttira non. No gasa hendinooɗo mo on, kañum no anndi o ko ɗum ɗo ardi, kono on ɗo maaya ɓiɓɓe makko ɓen inna menen o ko men, men anndi o ɗo ko ni o ardi ɗo ko jeyaaɗo, ko jeyaaɗo amen. Hara ko on tigi tinan ɓiɗɗo mum on. No woodi ka waɗi. Ɗum ɗo fof no jillondiri. Ko ɗum waɗi min toujours ko mi innata kon. Yimɓe no fote goltirde haqqille. Ɓay no wa'i jooni wa gerto unaangal. Wonaa enen taƴanta hoore men ñaawooje. Inna min naa mi huunde kaari, maa min ko mi huunde kaari. Jeyɓe ɓen, yo ɓe jonnutu. Ta taw haranaa ko ɓe haanno jeyde, ɓe wi'i ɓe jeyi. Jeyaaɓe ɓen, yo ɓe qirrito ko ɓe jeyaa, ɓe torto hoore maɓɓe, e hoore joyi ɓe hetta hoore maɓɓe. Haala lanni. Haray ko wiyetee manden so on lannii few. Ɓen ɗo etotooɓe si ɓe arii, men rinɗinay ɓe. Ɓe arno. Ɓe qirritoo no wonde, men waɗanno ɓe goɗɗum de, hay si men waɗii ɓe goɗɗum. Aduna kanko noon ko cippiro. Kala wonduɓe, ɓe nafindiray, ɓe lorrindiray. E kala leñol kadi, e kala jama, e kala nation, wooda e moƴƴuɓe, wooda bonɓe. Fewndo Nelaaɗo, sahaabaaɓe Nelaaɗo, e ɓe ɓe wonduno. Allah wi no woodi e Madina ɗo naafiqiiɓe. On anndaa ɓe, kono menen meɗen anndi ɓe. Ka, en anndi Abdullah ibn Ubay ibn Salul no nder tonnu e jamaa muɗum. Si Nelaaɗo waawaani laɓɓinde jamaa mum on haa tawa ko laaɓuɓe fof 100% woni toon, tawi bonnooɓe no nder toon, sikkuɗen ko enen waawi wonde 100% hara ko moƴƴuɓe tun, waawaa wonde. Kono no jeyaa e faljereeji ɗi wonɗen e faljude fewndo ɗo, e ñaawitirgol ɓaawo ɗo ko woni kon fewndo ɗo. Na gootum, zaman on woni wa aali non. E on zamanu ɓaawojo aduna on fow ka ndaaruɗaa, a taway sinda enen non. Wa rabbil Kaaba. Juuɗe tato. Wonɓe Saudi. Oya jiwo nene makko maayi. Ɓe jiwo ɗiɗo nene maɓɓe ɗon. Ɓe hono ɓe lanndi, est-ce que ɓe waawi hajjande e bee makko? Wonɓe Saudi. Ɓe jiwɓe nene mum no ɗo. Ɓe jiwo ɗiɗo nene maɓɓe no ɗo. Oya jiwo nene makko maayi. Est-ce que ɓe tato kala ɓe waawi hajjande? Goɗɗo lanndi ɗo o, mari jiwɓe tato Saudi. Jiwo goo, nene mum maayino. Ɓeya ɗiɗo, ko ɓe nene gootooɓe, yumma ɓe no wuuri ɗo. Wo si no sella ɓen ɗo fof kam, mo ɓe hajjana yumma mum. E jiwo mo biro mum maayi on, yo hajja yumma makko. No dagi. Amma ɓe tawata biro mum no wuuri ɓen. Si tawi biro maɓɓe no waawi, si yoɓanaama jooni no waawi yaade, yani no waawi waɗde golle ɗe, sellata ka ɓe hajjane few. Ko nayeejo mo tawata waawata waɗde si innaama wani duuɓi 80 e goɗɗum, 90. Ma ɗum nawniino natti e suudu, taƴaama ndikkugol few. Ko ɓee ɗoo jumhuur en wii no sella ka ɓe hajjane. Imam Malik wii ɓee ɗoo woni hajjantaake. Imam Malik kañum wii wurɗo hajjantaake few. Kono ko selli ko, ko jumhuur wii kon, si tawii ɓee ɗaa jiwɓe ɗiɗo, yumma mum nawyii haa feƴƴiti, hay si soodanaama biye ɗo, waawataa yaade waɗa hajju fus. Nawyii haa wontii boobo, ma nawnii natti e nder suudu, ɓe waawi mo hajjande. Kono si naa ɗum, si ko wiigol tun moyen alaa ko ɓe naɓira ɓe, jooni ɓay yimɓe ton yo ɓe hajjan, ɓe sellataa. Fawaaki ɓe, fawaaki jirraa on. Ko wiya, "Wa liman istata'a ilayhi sabila." Alaa ko waɗanaa goɗɗo huunde nde fawaaki mo. Ɓe yamiraaka hajjangol ɓe, ɓeya hajju fawaaki ɗum. Amma oɗa yo hajja yumma makko. Naam. Haray ko landiiɓe maakuɗi aayeeje ɗiɗi no ka Qur'aan ɓe faalaa yo fensitan ɓe ɗe. O aaya arano on ka Alla wi'i ko hombo ñawlata mo kanko Alla ñamaande moƴƴere, o soynirana mo. Wo aroy ɗon kadi ka Alla wi'i ko hombo wallata mo kanko Alla, Alla walla mo kanko walluɗo mo on kanko Alla. O wi'i, "In tansurullaha yansurkum." Naam. Wa man yuqridullaha qardan hasanan yudha'ifu, man yuqridullaha qardan hasanan yudha'ifu lahu ajrun. Ɓee ɗoo lanndi wo aayeeje ɗi no arki Alqur'aana, ɗe jilɓani ɓe seeɗa. Aaya goo, o wi, ko hombo ñawlata Alla ñamaande moƴƴere, o sowana mo. Nokku o wi, o sowana mo cowalle buy. Aaya goɗɗo goo wi'i, si on wallii Alla, Alla wallay on. "In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum." Ɗoo ko feeñi e aayeeje ɗen ko wonde Alla no hatonjini. Alla Ta'ala, yani Alla ko ñawlotooɗo. In Alla ñawloto. Alla ñawlay, o ñawloto. Kono wonaa ñawlagol fii makko kanko. Sifa ko wi'eten ɗoo ko al-gharimu li nafsihi. Ko ñawlagol fii goɗɗo. Ko ɗoo ko wi'ira ñamaande, ko fii no faamiren enen ka haqqille meɗen. Jooni, Alla, o tagi yimɓe ɓen, o fonnaali arsikaaji ɗin. O waɗi woɓɓe goo, arsike on o yanñi buy, o limi, o jonni ɓe, o limaali. O mooɓi tun, o jonni. Hay o limaali. Ƴette haa ka faala. Woɓɓe goo, o waɗi ɓe miskinɓe, tawa si ɓe hirtike, ɓe anndaa ko ɓe soƴƴira. Si ɓe soƴƴi, ɓe anndaa ko ɓe hirtora. E hoore na wonde makko o mari konno lani. "Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq." Ko waɗiri ɗum ko jarrabuyee. Ko examen. Heɓɓe buy ɓen o ndaara ko honno ɓe gerta ko ɓe heɓi kon. Ɓe heɓaali ɓen, o ndaara ko honɗum ɓe waɗata ɓay ɓe heɓaali. Jooni non, o inni ɓe heɓuɓe, ko onon ko min jonni on ko heɓuɗon kon. Ɓee ɗoo kadi ko min faɗini ɓe. Ƴettee ka marɗon ɗon, jonnon ɓe, min mi yoɓitoyay on. Ɗum ɗoo ko honno wayi? Ɗo e wa ñamaande ka. Ƴettu ka marɗaa ɗon, jonnaa kaari, sa arii ka an ka on tuma mi yoɓete, mi remboursete. No wa si mi inni ya ñawla. Patron ɓe no waɗa ɗum, ɓe buy maɓɓe no waɗa ɗum ka. Jooni ɓe inna, ɓe nodda coup de téléphone. Ƴettu ɗon jonnanaa mi ɗon kaari 5 millions. Haa ara janngo ka bureau ga, mi jonnite. Mana o ñawli. Ani ñawlan ɗon 5 millions jonnanaa mi kaari, sa aroy ga mi yoɓe. No gasara ko Alpha Amadou wi ɗum, maa ko Alaaji Gergeeji, maa ko Alaaji Salim Sele, maa ko, est-ce que ko miskinaagal ɓe ñawlori? Hein? Na miskinaagal ka. Awa si neɗɗo no mara o ñawlo. Ko on façon ɗon, e on noone ɗon, Alla wiiri ɗon ko hombo ñawlata Alla ñamaande moƴƴere, o sowanoya mo, o yoɓa mo, o sowana mo kadi cowalle moolanaaɗe. Miskinɓe makko ɓen ga, ɓe o aawi hakkunde meɗen, si en waɗanii ɓen ɗon, ko kanko yoɓoyta. No wayi wa si en ñawlii mo, o wi'i, "Waɗanee ɓee ɗoo, min mi yoɓay on, mi remboursoyay on." Ko on maanaa ɗon, na wonde ma Alla ko baaso de. Amma o aaya ɗa, "In tansurullaha yansurkum." Ko yansuruhu. Eh? Man yansurullaha yansuruhu. Yansuruhu. Ko gooto Alla. Ko hombo wallata Alla, Alla walla mo. Na yansuruhu. Man yansurullaha yansuruhu. Aaya on ɗon mbaadi, mi anndaa on. "In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum." Suratu Muhammad. On ɗo miɗo anndi mo. Amma Almuhim ɗon kadi, e Allah subhanahu wa ta'ala hakkunde men e makko, no woodi ko halfini en, no woodi ko fodi en. Fayda no wayi wa juuɗe baali. Waɗen ko halfini en, yen waɗu kon, o waɗana en ko o fodi en, o waɗanay en ko. No fuɗɗori taho, wallitagol mo fii no diina kan, ko halfini en ko yen waɗu, wallitagol fii no diina kan tabitira ɗo, ka hoore leydi. Mo halfini en yen waɗu ɗum. Si en tabintinni diina kan ɗo, en tabintinni nunɗal ngal, en tabintinni moƴƴereeji ɗin, no wayi wa si en wallu mo. Kono ko hoore men wallude. Ɓay si tawi en fop en hawti en yeddi Allah, no adon e hadisul qudusi, selluɗo. Si tawi no attinooɓe en, e sakkitiiɓe meɗen, e fewndiiɓe ɗo ɓen, tagoore nden fop hawtiti yeddiri Allah no Iblisa yeddiri Allah non, ɗon ɗuytata e laamu Allah ngun hay huunde si wonaa wona si meselal untaama e nder maayo Osiyan, kal dihal wono halka buddu meselal ɗon, no ɗum ɗuytita ngun maayo non, awa haray si tawi ɗuytay, haray ko ɗum ɗon ɗuytita e laamu Allah ngun. Si en fof kadi en hawti en rewiri Allah no Muhammad sallallahu alaihi wasallam rewirno Allah non, ɗum kadi ɓeydata laamu Allah ngun hay huunde, hay fus. Anndi ko Allah innata en wallu mo, si en walli mo, o wallay en. Ko fii no wakkiloren. Bi maana ko yen wallu hoore men. No wayi Allah heɓɓindirtaake hay huunde. Kono ɗen waawi waɗde misal fii no ɓattora e haqqille. Si wano Alpha Amadou jooni ɓanniiɗo jooni goɗɗo iwɗo ka fulawa mo alaa hay, mo yi'aali haa hannde 1 million tamaali ɗum e juuɗe muɗum nde wootere. O ari o halfini mo golle. O inni, "A, si a wallitike lan dow ɗo ɗe golle, mi wallitoto ma ɗo." Eyi, no jooni ko gardugol ɗo, sa gardi ɗo, gooto naataali ɗo, mo mi anndaa fii muɗum. Haray min kadi, si Allah jaɓi, faaleeji maa ɗi mi waɗante. Est-ce que Alpha Amadou ko fii yo o wallu ɗum kañum tigi en personne, ka fayda ko faale wallugol mo? Est-ce que si on iwii ɗon goɗɗo goo arata? Est-ce que saffuuji waɗaali faalaaɓe golludude e makko? Kono jooni mo yurma mo faala mo wallude. Kono be o halfina mo responsabilité on, ina an kadi waɗ ɗum ɗo. Par ma on waɗi ɗum ɗo, on tuma non mi waɗane ɗum ɗo. Alhaali on ko non wayi. Kono fii on non jooni mi gardantama, mi hakkitande an alaa e muɗum. Ɓi mi gokkataako, mi kurkantaako ma. Taw si ɗum lorra e Alpha Amadou. Lorratamo ka. No woɗɗondiri haa, kono fii yo ɓatto haqqille ɗen ko non wayi. Non Allah wi, si en wallii mo, o wallay en. Si en, ko en wallu hoore men, minna wa ilayna. Ko ɗum waɗi ka sakkitode hadisul qudsi mo mi woli naane, o wi, ɗum ko golleeji mooɗon ɗi gollanɗon hoore mooɗon, min mi marani on ɗi. Mo tawoyi ko ko moƴƴi, haray yo jarnan. Parce que ko min marani mo ko moƴƴi kon, haa mi jonni mo. So tawoyi ton ko boni, wota o felsina hoore makko, sabuna ko kanko waɗi ton, ko compte bancaire makko, kanko anndi ko loowi ton. Naam, haray ko non mi faamiri aayeeje. Goɗɗo landi, o wi yo, on qiyaamu layli jemma. Goɗɗo waɗa e micro. Ko micro on noon tawa findina e woɓɓe goo ɓe alaa jooni. Ɗum no maakuɗo mo ɗum. Lanndal ɗimmal ngal wo, si tawi goɗɗo no waawi ƴettude muudo on, jonna neene gooto mum, mo fawtaaki goɗɗo. Woɓɓe lanndi ɗo, lanndi ɗiɗi, lanndal aranal ngal wo wano qiyaamu layli on, jemma ko immete telen wano 1 heure du matin ɗon haa 3 heures e goɗɗum. Woɓɓe waɗa e microji ɗin yaasiji ɗin, gollitira microji yaasiji ɗin, haray findinay woɓɓe goo e kawte ɗen, no woodi woɓɓe goo e kawte ɗen, tawata, en kafa diina. Ma hara, hay si ɗen kafi diina, kono kamɓe qiyaamu layli ɗum na e programme ji maɓɓe ɗin jeyaa, ɓe faala ɗaanaade. Haray ko honɗum wiiɗen e ɗum? Wiiɗen e ɗum, microji yaasiji ɗin taɓe gollitirɗi. Qiyaamu layli on, ko moƴƴi yo wonu microji ɗin ka nder juulirde. Kamɓe arɓe ɓen, hara ko kamɓe tun, sabu piiji ɗiɗi. Ara nun ɗum, ko ɗon ɓuri anngal yiingo. Golle kono ɗe laɓɓinirana Allah, hara ko Allah tun ɗe faandana, kono ɗum waɗiri mo, ko non ɗe ɓuri moƴƴirde. Ɗimmun ɗum, lorrugol kawtal ngal moƴƴa. Si a kawtidi e woɓɓe goo ɓe tawata wonaa ɓe julɓe, hiɓe hatonjini e ɗaanagol fewndo ɗon. Rewgol ma Allah ngol na farilla be kamɓe kadi ɓe sonjo, ɓe wona hara ɓe ɗaanaaki. Etagol hara lorraali kawtal ngal ko ɗum ɓuri moƴƴude. Naam, waqtuuji farilla ɗin fow ko fewndo ka tawata activité ji ɗin fuɗɗike. Ɗum ɗon na, wona micro on tun findinta yimɓe ɓen. Sonoriiji otooje ɗen ka laawol, e terenje ɗen, e korokaraaje ɗen, ɗum ɗon findina yimɓe ɓen. Donc ɗum wasi, si micro waɗaama ɗo yaasi, ka noddingol ka subaka, fana, alansara, futuro, geeƴe, ɗum na problème ɗum. Kono 1 heure du matin, 2 heures, 3 heures, yimɓe no hatonjini e ɗaanagol ɗon, si wona ɓe faalaaka aljanna ɓen fof no yiɗi ɗaanagol fewndo ɗon. Ɗaɓɓooɓe aljanna ɓen woni fewndo ɗon on ɓe ɗaanataako. Tatajafa junubuhum anil madaji. Idan kono na yon tigi lorru. Ɗum wasi, miɗo wasi on, toro almaami ɓen fof yo ɓe eto, ɓe senndindira hakkunde microji yaasi e microji nder. Si woni hewti qiyamul layli, ɓe tokkita ɗi yaasi ɗin, hara ɗi ɗon gollaali. Ɓe gollita woni nder ɗon tun fii no ɓe faamondira. Si hewtoyi, ko lutti kon ɓe tokka ɗi. Bon, lanndal ɗimmal ngal, wo si tawi no sella, ka goɗɗo ƴetta muudo muuɗum haa gayna, jonna neene gooto muuɗum mo o fawtaaki dépense. Ii, no sella. Neene gooto ma mo a fawtaaki dépense, no sella ka jonna mo muudo maaɗa. Accirtaani. Anndi ɗo ko fana gooto na e juuleede, kono. Oɗo lanndi lanndal aranal ngal, mi faamaali ngal few. Jooni noon mi janngana mo ngal no winndiri noon. O annda, kanko winnduɗo on, tumati mo waawi mi waɗde ka téléphone. Ko hal yuzawwiju ukhtan an tafta akhan saghiran laha idha akhta'uhum yasiluna. Ko ni winndori, ɗum ɗon mi faamaali ɗum ɗon few. O waɗi lanndal ɗimmal ngal, hinama jama'a Umar ibn al-Khattabi annasa lil qiyami al-layl, hal sallu mubasharatan ba'da al-isha am raja'u ila buyutihim thumma ja'u aydan li qiyami al-layli? Ɗo on ɗo mi faami. Ani o fewndo ko Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu, o mooɓi yimɓe ɓen juulugol jemma. Est-ce que ko ɓaawo geeƴe ɗon ɗon direct ɓe juuluno? Ka ɓe hootuno ka cuuɗi, ɓe artoy non fii juuloygol jemma. Annda aɗa wonno gaɗa muskila fewndo ɗo. No gasa ko faala lanndaade, ko so tawii naafugol ɓaawo geeƴe ɗen haa gayna, artoya kadi waɗa qiyamul layl. Ko si est-ce que ko non Omar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu ko non o gerdunoo? Est-ce que non no sellira? Ɗon anndi yimɓe sunna ɓen, ɓe jogii pecce ɗiɗi fewndo ɗo. No woodi woɓɓe goo yi'uɓe wonde si tawii a waɗii tarawih, a naafii ɓaawo geeƴe ɗen, darɗe 11, sellantaama hannde kadi ka aroyaa, juuloyaa qiyamul layli. Ko imma nenna accaa ɗon tarawih on, waɗoyaa qiyamul layli on, maa ɗum waɗa tarawih on, accaa ɗon qiyamul layli, bi maana sellataa ka feƴƴa nder darɗe 11 ɗen e nder jemma gooto. Ɗon anndi ko ɗum woni madhab Cheikh Albani, ɓe tangini ko o ƴetti ko juuɗe Imamu Shawkani, e zahiriyankooɓe ɓen, e taalibaaɓe ɓe tawata no jogitii konnguɗi maɓɓe ɗin, ɓe selataa hazwal quddati bil qudda. Ɓen no woodi. Eɗen anndi ka ɓe feŋii ɗon ko ka hadisa Aisha radiyallahu ta'ala anha, wonde o maaki, "Ma zada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala 11 raka'a, la fi Ramadan wala fi ghayriha." Nene men Aisha wi wo Nelaaɗo ɓeydaali e hoore darɗe 11 naafugol jemma, wonaa suumaye, wonaa ko wonaa suumaye. Ɓe ƴetti zahir ko feeñi hadis on ɗon kadi. Ɗum ɗo ko konngol Nelaaɗo, na konngol Nelaaɗo. Ko hikayatul fi'li. O waɗi dalilji ɗin no metti fii. Faalaaka waɗi naatde e tafasil mas'ala o. Min ko mi yi'i ko min, wano Cheikhul Islam Ibnu Taymiya maaki non, Ibnul Qayyim, e Cheikh Abdul Aziz Ibn Baz, e karamokooɓe ɓe on tigi yaakori buy. Ko ɓen ɗon yi'i kon ko ɗum mi yi'i. Wonde naafiilo jemma woni ko suumaye, wonnaa suumaye, alaa happu ka tawata bee hewta ɗon. Si hewtaali ɗon, haray gasataa. Alaa kadi happu wi'eteeɗo naa yo feƴƴu ɗo. Si feƴƴii ɗon, haray ko bid'a. Min ko ɗum ɗon mi gomɗini. Haa mi heɓa e maaku Nelaaɗo wonde o happu ɗo, o adadu ɗo, jaasataa o ɗo, feƴƴataa o ɗo. Parce que o hikaya Aisha ɗo, no ɓe foti anndude, Aisha wonaa o ma'suma. Go'o tawo, imo falja. Ko pellet, ko pellet o falji. O wi'i wonde la sallallahu alaihi wasallam, kala wi'ɗo en Nelaaɗo darike hibbii ndiyam bawle, wota en gomɗin mo, wonaa goonga. E pellet tabiti wonde hadis wonɗo ka Sahih Muslim, la sallallahu alaihi wasallam darike hibbii ndiyam. No waawi ɗum ɗo kadi, Aisha ko woni ko ko yi'i kon. Est-ce que Aisha no wonduno la sallallahu alaihi wasallam e alhaaliiji makko ɗin fof, fewndo wo, fewndo jemmaaji ɗin fof? Taw si Nelaaɗo e nder ashrul awakhir, e nder jemma on fof, ɓay wi, "Wa ahya laylahu." O wurnuto jemma makko on. Yani wurnugo jemma na jemma on fof o waɗi mo dewal. Si innama jooni o wurnuto jemma on, si on tigi feƴƴi o ɗaanike haa e 1 heure du matin, o immike ɗon o juuli ko lutti kon, haray ko jemma on fof wurniti ka, ko yoga e jemma on wurniti? Ko yoga e jemma on ka. Taw si hara, no waawi goy, no waawi. On taw si hara, e nder on jemma on ɗon fof, ko darɗe 11 tun o juulayno. No waawi, si, no waawi, o juuli darɗe ɗiɗi e nder jemma gooto. No waawi. Ɗum taw si hara jemmaaji ɗin fof hara ko non. E kadi, maaku makko, mo maaki, "Salatu leyli mathna mathna. Fa idha khashiya ahadukum subha, falyarka rak'atan tutiru lahu ma qad salla." O wi julde jemma, naafe jemma, ko ɗiɗi salmina, ɗiɗi salmina, ɗiɗi salmina. Si a juuli haa ata, a hulita fajiri ndin feeru, hara waɗaali witiri, awa, daro fewndo ɗon, juula witiri nden ado fajiri ndin feerude. Ko darɗe jelu wi ɗo? Si ari luutondirgol ka qawaidu tarjih, si golle Nelaaɗo ɗen e konngol makko ngol ari luutondirgol, ko honno ɓuri jogaade doole? Ko konngol makko ngol ɓuri jogaade doole, na golle ɗen de, na golle ɗen few. Parce que golle ɗen no jogii ihtimal. Al amal yahtamil. Golle ɗen no waawi taw o waɗiri ɗum ɗo ko alhaali o waɗiri. Wano o wiiri non, wota en fewtu qibla, nde ɗen hunta haaju men, wota en huccu kadi. Abdullah ibn Umar yi'i mo, himo hucci qibla on, mo fewti Baytul Maqdis, mo hunta haaju makko. Golle makko ɗen ɗon lunndike konngol makko ngol, ko honno e mum ƴettete? Ko konngol makko ngol. E kadi ka naafe ɗo, piiji buy ko hayno o précise haa o wi'a ko ɗum ɗo net, o hulno, wota o précise tun farle. Ɓayde o anndi ko naafno ko jemmaaji tati. Nayaɓo ngo yaltaano. O naafu jamaa goo juulde e makko. Ɗum wowla. Annduɓe ɗum ɓen jemma heddo ɗon on ɓen ari. Ɗuuɗa. Ɗum saakiti. Jemma tataɓo o, juulirde nden waawaali, yimɓe heƴaali ka juulirde. O julni ɓe kadi. Ñande nayi on, jemma nayi on, ma jemma tati on e riwaya goo, yimɓe ari jooɗi nder e ɓaawo. Ɗo anndi suudu makko non no takkondiri e juulirde nden. O anndi yimɓe ɓen ari, ɓe heblike yo yaltu, o julna ɓe. Naafe. Ko fewndo honde ko leer hombo mi wowlaaka. O fanki buɗe. O yaltaali haa hewti ka subaka noddinte. Subaka noddina, o yalti, o julni ɓe subaka on, o inni, "Lam yakhfa alayya amrukum." Affaire mon on suuɗaaki lan de, taw on sikku ko ɗaanagol, miɗo ɗaanino. Miɗo anndi fii mon. Nawde mi anndaa fii mooɗon few. Ko haɗi mi yaltude, mi hulta ɗum farle e hoore mooɗon. O addi illa on. Jooni noon, ɓay on tumati sharia on gasaali arde, woni noon jooni sharia on gasi arde few. Annda jaka, mooɓondirgol naafa, ɗum ko e sunnaaji jeyaa, ko Nelaaɗo hanno o duumo e muɗum, ko to ɗum farle, sabu yurmegol mofte ɗen, si ɗum farlaama, haray woni problème. Ɓay noon illa on iwi, yimɓe ɓen watti arde ɓe juula mojobe mojobe. Ɓee ɗo ara waɗa almaami, ɓee ɗa kadi waɗa almaami, tawa ɗa tato no juula ɗa, ɗa nayo no juula ɗa, njowo ɗa, 10. Wo ɓe almaami. Seydina Omar ɓay o lontike o ari o tawi yimɓe no juula awza'an. Dente, dente. O inni, "Law jama'tuhum ala imamin wahidin." Si mi mooɓino ɓe ɗo fop, mi waɗi almaami gooto. Ɓe fof ɓe iwtiri ɓaawo almaami gooto. Ɓe tawsina ɗum aray ɓuri moƴƴude. Omar ko yiyay ɗo piiji ɗi. Mawɗo organisation. O mooɓi fof, o inni Ubay ibn Ka'b an woni almaami. Fof ɓaawo makko. Woɓɓe wi, o wi si a ronki Tamimuni Dari lonto ma. Ma o wi Tamimuni Dari yo almu kañum kadi sonnaaɓe ɓen. O mooɓi ɓe. Riwayaaji ɗin no luutondiri ɗon ko darɗe jelu ɓe juulayno. No woodi riwayaaji arɗi wiide ko darɗe 11 ɓe juulayno. Ɓe wi kono ɓe tawi ƴani jemma on fow. Fayda jemma on fow, haa ɓe watti addorde tuggorɗe ko ɓe tuggoo. Ɓe yowo yowre mun haa ken ko tawta daragol ngol no juuti. Ɓay daragol ngol juuti, ɓe tawi yo ɓe ɗin darɗe ɗen, ɓe ɗuyta daragol ngol, haa ɓe fowtoray sujjugol ngol. Ɓe yahi haa darɗe 23. No woodi yiwɓe on riwaya, kono lollugol riwaya on, tawde kummaluɓe ɓen fow no fillii mo, ɗum no yoni sanadu makko on. Bal Imam Malik kanko o wi ko mi tawi yimɓe Madina ɓen no naafa ko darɗe 36. O inni ko ɗum mi tawi, mi maandi mi tawi yimɓe Madina ɓen no naafa. Fewndo Imam Malik, hari ko homɓe woni Madina? Ko taabi'ina en e taabi taabi'ina en. Ko taabi'ina en e taabi taabi'ina en ka. Ko woni Imam Malik, o yi'aali sahaaba ɓen. Kono taabi'ina en ɓe wondi, ɓay ko wi'a riwaya ɓurɗo ɗumanaade en ko Malik, an Nafi, an Ibn Umar, an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ka, min silsila zahabiyya. Nafi ko e taabi'ina en jeya. Almuhim, si tawi Imam Malik tawno yimɓe Madina, tawi Madina fow ko ɗum ɗon watta, ko taabi'ina, hakkunde taabi'ina en e taabi taabi'ina en. Sikkude men no ɓe waɗay huunde tawa ɓe alaa dalil. Si tawi ɓen ɗon no anno huunde ko nde bid'a, te har mi taƴine ɓe fof ɓe dumotono e ɗum, hara hay gooto, giduɗi nakir, hay gooto wi'aali o woye. Tawa ko gaani nga, ɓaawo duuɓi hulude e goɗɗo ngarta inna ɗum ɗum ko bid'a. Min ɗum faala wiide. Yo yimɓe yo wattan fondo moƴƴi. Mas'alaaji far'iyya, tawa ko caloy, seɓitii koy. Tabdi'u nnaasi biha, wi'ugol yimɓe ko bid'a ɓe jokki e ɗum, yimɓe wattan moƴƴi. Mo tawi ko ɓurani ɗum kañum ko naafugol darɗe 11, o yondinori ɗum, yo jokku ɗon, o jippina barki ɗon, kono tawa wi'ɓe to ko bid'a jokki. Mo yii wonde ko yo ar o juula geeƴe ɗen, o waɗa ɗon tarawih, o gayna ɗon, o feƴƴa, o waala ko lutti kon, yo waɗ ɗum. So o yii accugol ɗon waɗgol tarawih, artoya, waɗoya qiyamul layli on e 1 heure, haa ka Allah taaginani mo o, ko ɗum o hooli, ko ɗum o gomni, ko ɗum o jaɓi, yo waɗ ɗum, o terto yimɓe ɓen. Mo yii hawtugol kanji ɗiɗi non, Yo anndu dow karamokooɓe ɓurɓe ɗuuɗde ɓen hannde e aduna julɓe ɓen, ko ɗum ɗon ɓe woni e waɗde. No waawi mbi'en 99 fayda pour cent e julɓe wooduɓe ɓen fewndo hannde, hiɓe jaɓi ɗum, hiɓe gomɗini ɗum. Seeɗaaɓe no seni. No ɓe inniri noon, wi'ɓe ko be 11 tun, nayi feƴƴu ɗon few. Almuhim, min on, min ko mi gomɗini kon ko ɗum ɗo. Mi waɗay tarawih, si mi heɓi feere, mi ara kadi mi waɗa tahajjud. Mi tori Allah, si tawi ko ɗum ɗon woni goonga, himo yoɓa ɗum ɗon kadi, baraaji no e muɗum, yo Allah tabintinan e mum. Si tawi o yoɓataa ɗum ɗon few, yo Allah yiltan ɓernde nden, o naɓan mi kala ka o yoɓata wo. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. En waɗi du'aaji fof.